ngam leydi wawa yuɓɓinde jeygu e gossodiral no haniri ni koma jaam woda e mayri ko ɗum woni ko Jacob Elbert nulaɗo Donald Trump udditiri kongol mum hanki to Côte d'Ivoire so en tugnimo e o cukko kalfinaɗo ngalu dawlaji dentuɗe Amérique Washington koko ƴetti fodore hesere ngam gollidade e yoga e leyɗele hirnangue Afrique e biyol konko Jacob Elbert ndenagu e nder leyɗe Sahel ko goƴƴo no fewi e laamu Donald Trump o andini wonde fandare Amérique ko ñebnude gollorɗe e yoga e leyɗe hirnangue Afrique e ɗe jonte jawtude nultidiraɓe hewɓe laamu Amérique mbaɗi jilluto Bamako Ouagadougou e Niamey laamorɗe tati fedde AES fandare ɗin jilluji ko addude ballal Amérique ngam haɓade ŋakkere ndenagu e uddidde deme kese ngam gollidal kesal Amérique koko dartinno jokkodiral eɗen leyɗe caggal ciwlogol laamuji ɗi hakkude hitande ujunaji ɗiɗi nogas e hitande ujunaji ɗiɗi nogas e tati Jacob Elbert holliti wonde jewte ene jokki hakkude Amérique leyɗe Mali Niger et Burkina Faso Jacob Elbert nantini dawlaji dentuɗe Amérique jiɗi ko jaggodirde no fewi e leyɗe hirnangue Afrique rewrude e wallude ɗe e haɓade ŋakkere ndenagu